so rewɓe golliɓe ko tiiɗi e nder dartol ina haale ɓuri tengtude to banggue halpular en ina limte hen Penda Sarr. Penda Sarr ko debbo lolluɗo to iwdi mum to, saabu ko ɓi Moussa Boukary gando maayo hen banggue, kono kadi gandu diine janoɗo jangoyde e Pir Sagna Ko. Penda Sarr mo ngawle kañum woni koddo Moussa Boukary Sarr, o yalti noon koye galle ɓesnuɗo sukaɓe jeeɗiɗo. Kanko fof e wonde debbo ko kanko runti ba makko to bangge gandal birnidi ɓuri tengtude e maayo. Nene makko noon ko pullo boɗaɗo jaako e waɗaɓe penako jaayi en, omo jiidiri e Cheikh Oumar kadi to bangge nene makko. Penda Sarr mo ngawle ko kañum e Cheikh Oumar Fouti jiƴƴi, saabu yi aduna ko hakkunde hitande 1794 e 1797. Wiyama ni guila woni cukalel munoji maayo nanguimo joolimo e maayo ɗon ɗo ngawle ɗo yeri. Duuɓi makko sappo e nayyi kadi ko nden o betti debbo jinni goto, on ɗon debbo jinni woodi ko heeɓe mum ɗum ha hande heddi e wonde sirlu hakkunde mabɓe. Penɗo Moussa Boukary Sarr ko joom dokke Allah, ko jiiɗani tan e ngawle ɗo jibinaɗo mawni. Nehimo kadi mawni ko biteɗo Maymunu Moussa Boukary Sarr, on resenoo ko fanayi jeeri. Kanko ni Penɗo Moussa Boukary ko toon e fanayi kankone o resa, o woppi ɗon kadi battani, saabu ina wayno dañiɗon sukaɓe. Penɗo Moussa Boukary Sarr heeɓino yaade jihaadi, yaade Cheikh Oumar Fouti. Haynde o ummitto seegu to bangge jihaadi, taw o yiɗi artude, o arti koye maale birnidi e erango ba makko Moussa Boukary Sarr. Penɗo Moussa Boukary waɗi sakket gurdam mum koɗo darɗo ɓuri tengtude getdar, ko ɗon kadi yanade makko heddi. Oɗo Penɗo Moussa Boukary Sarr, saabu wonde mo ganda tengtude e yonto makko ha heddi hande, kala to gonɗa e nder aduna o, so ƴiyal wiwimo sa refti e inde makko laabi tati, wiyamo ƴiyal ngal samat. Wadde Penɗo Moussa Boukary jeeya ko e rewɓe teskinɓe to bangge darɗo.